Peeñɗi Simore 16. Tan daande tekkunde iwrimi to suudu Allah to ina wiya malaikaji jeeɗiɗi ɗi njehe juppoye e aduna he lehe fitina Allah jeeɗiɗi ɗe. gada no o yehi yuppi lahal mum e leydi joginoɓe jeloɗe barogal ɓe sujjannoɓe natal maggal ɓe piya nyawanɗe bonɗe muusɗe ɗimmo o yuppi lahal mum e geej o wakli wonti ƴiƴam no ɗam mayɗo ni tagoje gurɗe gonɗe e nder geej fof maayi tataɓo o yuppi lahal mum e maaje wondude e cewle ɗe mbagliɗe gonti ƴiƴam tan nanmi malayika diƴƴo o ina wiya gewɗo ko an goɗɗo goɗnoɗo siniɗo sabu a tabatini ñawore ma ngati ɓe dufi ƴiƴam siniɓe e annabaɓe an ne dokkuɗaɓe ƴiƴam yo ɓe jar aɓe kanji hen tan nanmi sakkorde nde ina wiya eyi jomiraɗo Allah joom baw ñawoji ma ene mum teɗiɗo peewi nayaɓo o yuppi lahal mum e mbuuɗu naange ye rokka sumirde yimɓe jeygol nguleki bonki sumi yimɓe ɓe ɓe jenni inne Allah jiimɗo e ɗin wabaruuji fof o kono ɓe mbaccaki koye maɓɓe ngam mawninde ɗum joyaɓo o yuppi lahal mum e dow jappere barogal he laamu maggal niɓɓiɗina yimɓe ngoni e ƴakkude ɗemɗe mumen sababune muuseki ɓe jenni Allah joom asaman o sababune muuseki maɓɓe e ñawanɗe maɓɓe kono ɓe mbaccaki koye maɓɓe ɓe goppani bonandeji maɓɓe jeegomo o yuppi lahal mum e dow maayo mango he hono e farata ndiyam maggo hori ngam rokkude lamɓe funnaange ɓe laawol jiimi ruhuji tati tunwuɗi baaɗino paabini heen gooto ina yalta e hunuko ngowla ba heen gooto e hunuko barogal ngal heen gooto e hunuko annabi penowo ko ɗi ruhuji seyɗaneji baɗoji kayusaji jahoji e lamɓe aduna he fof ngam rendinande ɗumen hare ñalngu mawngu ngu hono ñalngu Allah joom baawɗe o boɗoni ardono gujjoni manu wodoni baalduɗo gite kecce reeni comci mum beele ina waasa heddorade ɓandu meeru yiyane gacce mum ɗi ndenndini ɓe e nokku beeteɗo e barahurtankore har magedon jeeɗiɗaɓo o yuppi lahal mum e nder hendu daande tekkunde yalti e suudu Allah he to jappere to woni e wiide timmi tan maji sawtaji iidi digaali dilli kadi leydi yerbi no feewi hay goto meeɗa yiide leydi ina yerbira noon gila yimɓe taga saare mawnde nde fecci pecce tati cahe dowlaji ɗe joori e leydi Allah siftori Babilon saare mawnde nde yarnide fitina mum haa nde mandili duuɗe fof dogi kaaje fof majji mes marmballe ɓutte toɓi e dow yimɓe haare heen fof ina ɓeta hedde kiloji 40 yimɓe ɓe jenni Allah sababu nde wabaw marmballe o gati on wabaw ina mawnuno haa ɗon wawi haadde